on calminama on juurama jettama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV suway mawɗo debbo e gorko yo jaam kisi Allah gone meɗen en garta ɗo e jewte men fina tawa ɗe ganduɗa ko gande men enen ɓaleɓe hanki ɗe ganduɗa eɗen gandi coofani gande men bonani ko woɗeɓe tan biskinno bonni gam wadde gueɗe mumen kono kadi tawama wawa yaade artama ɗo eɗen joddi ɗo e denɗi men mo ganduɗa ko ngol woni goo gulen makko ɗo e galle he o wiyete ko Ceerno Sy o jeeya ko nokku men wiyeteno ha joni to wiyete ɓundu ñiiwa ɓundu ñiiwa noon woni koye diwan mo Louga ko wo ganni wo fina tawa wo ngo ganduɗa ko cosaan ndema e awo e gaynaka dendi Ceerno Sy ngol woni gooma ɗo e Pindi TV ko addi fof calmina bandiraɓe alhamdulillahi allazi bi nimatihi tatimmu salihati ad'uhu bi bismillahi wal masani wa ayatil kursiyyi zil maani wa suratul ikhlas zit tamjidi وفاز من مات مع التوحيد ومن دعا بزي على اليقين يجيب بما رام من المتين مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجلا قريب والصلاة والسلام على صاحب الحق ربانية مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا من بعده وجالدوا واجتهدوا جرنا أبو من calmiti mo on dendangal gonɓe ɗo e Pindi TV gonɓe radio he kam e télé he en calmini dendagal kala mbiyo mbimi e mbimami he en calmina khalifaɓe meɗen diine e khalifaɓe meɗen aada bisimilla a jaama denɗi Sy golle ɗe kala peewi denɗi Sy ko ngol woni gulenma ɗo arde Pindi TV hol sababu garɗum ɗo walla yeɓanno tan jiiɗa YouTube walla ko ha holɗum e holɗum saabu emin jiima e téléji goɗɗi ɗi kono ko ngol meeɗa arde ɗo alhamdulillah ceerno Abou Gongo woni sababu o ko mi yii Pindi TV naaɓe heɓe goni mbiyowo mbimi e mbimami jimi kadi golle mumen woni ko feewi golle mumen woni ko huɓtidini aduna ɗum taki ɗum woni sababam arde ɗo hannde a jaama ɗum noon denɗi wonɗo noon ko joɓɓe soɓe tuwenaɓe mansalinaɓe mataw ko denɗiraɓe goni ɗo hannde taaba ngal ne jiiɓi no feewi joɓɓe sisiɓe ne jiiɓi no feewi denɗi garten to banggue golle bandiraɓe amen hewɓe ina rewɓe ɗo eɓe kewi namnayde ko fate e dargol walla ko wiyete ko hono ƴeewgal beele Ceerno Sy ina ƴeewa hol sifaji ƴeewirta beele ko banggue qur'an walla beele ko leɗɗe men fina tawade alhamdulillah e ceerno Abou banggu ƴeewgal ko mbiten ko ramlu leydi araboɓe mbi ɗum ramli enen mbiɗen ɗum toɓɓe ɗum koko min tawi ramli ko araboɓe mbi noon eyyi araboɓe mbi ramli haalpulaar en mbi timgal lesdi walla mbiya toɓɓe woɗɓe mbi guisane toɓɓe ɗum minen koko min tawi guisani fulɓe wona ko wiyete amara en leyani en buddan en samra en rekkis en kono kadi minen leñol amen mi en jogui hen façon goɗɗo timgal woni guisani mo gandanɗa ni ko guisani neɗɗo kono kadi rakat jinne woni jugu jinne jugu meyse jinne jibinami jinne tannami najore yomi won dutal manggal caajal yomi wa lagde mi anda ko ñalle wura mi ñalla wura mi anda ko waali lagde ngaari jinne yaynonomi ko faati banggue Abou Diop ɗum sa waɗi ɗum neɗɗo watta kono ma ko daral ni darogal way kon darogal ni mbaɗanni kam ngaari dutal ina heewi saabu awluɓe en wambaɓe en dawaɓe ne ñaago ene jiiloyo eɓe keewi sappade alhaali dutal onon gollotoɓe ko holko pamɗonde dutal ceerno Abou dutal caajal ko dutal ko façon sondu ni tan no gandirɗen dutal ni dutal caajal eyyi heewani ko seɓɓi ɗum arsuk dutal hande siko wonko wati ɗo ala ko andinta ɗum o hoɗot tan omo jogui gandal o yahat won o tawana wati te kadi o warante o ara wuura ko noon tan heewani ko seɓɓi ɗum arsuk heewani kadi ko seɓɓi ɗum gandal eyyi ko ɗum ɗon timgal kalɗa joni ngal ko timgal kalɗa ngal ko a janggat e junggo neɗɗo o walla a janggat mbaɗa e ndiyam walla o haalat haaju makko mbaɗa e ɓulli holno ɗum annini hawritte tan neɗɗo o siko min toɓɓi hamin gayni min gandat kam ko lesdi min poti ɗum jaggude walla ko ndiyam na alquran wi ni tawi ko leydi fiha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra si tawi kadi ko ɗum banggal ndiyam to wa ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy kala min kori andude timgal beli neɗɗo sumayi ma ya aljanna e siko heddi fof mo en ganda ɗum kam on ganda ɗum bel ma ya aljanna on ganda kono ko ɗum woni sifa timle ɗe ko ngal tan ɓurɗa
falade timle ma kadi ada jogi timle godde walla ko ngal gotal jogiɗa kala ko fati wallu timgal ceerno abou seyno ma mi wima mbur reeni fof walla mbur reeni hen ko heewi e sikkadi ngal timgal koko tawa ƴeewa kadi min tawi min gandi heewani timgal ɓurgal gonɗude ngal a jaam ɗo oɗo sifa laaɓino kalɗo ni mboɗo andima bandiraɓe heewɓe etrafsade hen to banggue udditare ne e heewɓe kalata ko to banggue jeeɓe diwanuji men ɗi ha salum o ferlo o ha jeeɓe diwan kabada walla ni diwan ɗo haaɓoɓe goni ko banggue condi leɗɗe ɓe kewi hutorade walla ha ko leɗɗe to banggue udditare ceerno Sy so neɗɗo ara ma taw ko ɗum woni haaju mum hol banggue mo gollorta ɗum beele ko ha ko leɗɗe woni ko wiyete ko baafe ɗe walla ko condi ndi walla ko holɗum eyyi no waɗani condi no waɗani jatti no woodi leɗɗe ko yahrino lekki mbiyeteki bani kam minen awoɓe kadi min kewnofta ɗum lekki mbiyeteki kelli e nammari ɗum nanata aynaɓe he mbiya dogoti dukkanam jawde e jamanu alali altanam ɗi gara yoɗi ñomorda baade ɗi jawranam majre mbo dañi yomi dañ mbo dañani yomi dañ mi okkama banani kono ceerno abou si en garti wallu banggal leɗɗe udditare min mi yiyani lekki mbawki bani a lekki mbiyeteki combi kama lekki mbiyeteki nammari kama lekki mbiyeteki ɓokki waaba jatmi ɓokki wonko ke jaɓɓe nokku goto kin ɓokki alay sago ɗo mbawɗaki yiide fof ko ɓokki ki feggata funnangue ɓokki woddude e jaɓki kala ɗo mbawɗa ɗum yiide ɗo ko ɓokki ki feggata funnangue eyyi mbayen jogui hen sirroji ɗi gandaɗa si neɗɗo lootima lekki alay sago o laamoto bani noon ko kiin woni ɗaɓɓiraki gayi dañiraki ñalbi kiin woni ki gandaɗa gayi dañiraki ñalbi eyyi ɗum de gaynako ni ɗum ɗaɓɓirede gayi dañira ñalbi ko kiin seeren ɓe sappo looti ɓe goni koɓe goni ko lamɓe sappo looti ɓe goni koɓe goni ko ko kiin ceerno abou lootote jella ko ɓen goni ko kiin woni bani bani joni ko haako ko noon woni baafe ɗe walla ko ɗaɗi ɗi ittete walla ko sira ko watte ha yowa miiɗa mbaɗa andi ina wawi tawa jaɓata haalde fof kono noon menna hen bandiraɓe hayso ko seeɗa eyyi bani kam fof mum ko nafoore bani fof mum ko nafoore e si minen min ɓuura hutorirade ɗaɗol ngol min coodagol kogol ko lamdi eyyi jeenon ngol ñalawmaji mum jeenon ngol keɓon ngol ko noon tan eyyi waɗi tan ñalawmaji waɗi kadi saa mbo jahata toon kama kadi ko naworta ko e ko nawata toon e ko yenete ko welnorte ɗum ko bani to banggue kelli ki ken kadi ke addat dañal e ko yaawi ɗum taki nanɗa mbi keeleli hellanam jawde e jamanu alali altanam ɗi gara ɗum ko lekki mbiteki keeleli hellanam jawde e jamanu dow goti dukkanam jawde e jamanu to dukkanam jawde e jamanu ko lekki ke gandanɗa ne haysi heni kobol makko samata kam ɗum e dow goti ko toƴƴi ko fof si heni kobol mum samata ala ko noon Allah waɗi ɗum kañum ne eyyi ko noon Allah windiri makko ene heewi dal sirruji gonɗi hen kelli ko noon waɗirte to banggue nammari ko haako eyyi tawi ko ɗaɗol ngol noon ko banggal ɓaleɓe kono so tawi ko haako ko e piidiri ndi a piidiri nawdirentinte ɗum wonno gollirta ɗum haysi neɗɗo heɓani ɓiɗɗo sa weeɗi ɗum o heɓat inchallah woni mo meeɗa dañde ɓiɗɗo jiɗ dañde ɓiɗɗo eyyi ɗum woni ko non woni no gollorte eyyi ko udditare mawde wonata mawde kono heewɓe no kaala haala ko wayno ñakaɓere en ko wayno no jafɗami belowel ngel ko wayno gueloki en e ko nandi hen ko gueloki sarte ɗe ɗo saabu heewɓe ne mbiya ha ko gueloki so tawi lowatama caɓɓe bagge ɗe gueloki ko lekki bilki kono kadi so tawi ko lototeki pour udditare alay saago wona temedere gueloɗe koɗuɗe nokku goto temedere gueloɗe koɗuɗe nokku goto taw ko keccere jiidiroje guittaki ha wona temedere waɗi kone ma cooda so timmani temedere so lotama ne wawi nafde kono bake o no wawi won ko gandanɗa ni ina neɗɗo wawata lordema dal eyyi kono so tawi ko udditade il faut mbaɗa temedere gueloɗe mbaɗa hen goɗɗum kadi goɗɗum kam ko ceerno Sy en mofti ko ma en heeɓe oɗo saaha joni heewɓe ne mbiya leɗɗe men gadanteje ɗe won hen natti wodde won nokkuji ina lay sago jaaha Casamance jaaha Gambie jaaha Guinée Bissau o mbeɗa diwan Louga o ha tengti e ɗon ɗo ganduɗa ko ɓunndu ñiiwa no waɗi leɗɗe men ɗe taw on jiggoyta ko banggue goto alhamdulillah ceerno Abou eyyi ɗum sa nani ɗum lekki fof lekki woni nokku fof
ɗon no waɗata lekki yimɓe heddo noon yimɓe kadi hande en tonimo jamanu mo ganduɗa yimɓe mbasata sood leɗɗe ko ɗe lamdi ko wonko sa sohli ɗum ana warat coggu alay sago kadi ganda lekki ki jaɓanima walla ki jaɓani wadde sa yeehi ñaayoyde lekki ki a yeni lekki ki ko yiɗi yenede ko a yeehi ñalawma poɗɗa yaade e waktu o alay sago kadi ganda beele ko jeenɗa lekki ki ko ki jaɓi walla ki jaɓani jonno mo anda jaɓi jaɓani holno liggey mum wayata so holno wawi wat Allah waɗi hen bat kono kadi no wawi wadde jomum yiyata woni wiya tan naw gawa ndemiren walla naw lamɗam walla naw suuka beetawe walla ni lewru tolni muɗo tan kono tawa anda beele lekki jaɓi walla lekki jaɓani lekki alay sago ganda ki jaɓi ganda walla ki jaɓani ki jaɓani mbaɗa goɗɗum haki jaɓa way kono ni ɓanduɗum welani ni eyi mbiya ɗum jomum ya ɗaɓɓoy hay sa yehi sa tekno ɗum damal président o dañata o dañata hay so ɗo dañete o dañata welani denɗi an noon ɗum ko gandal gongal ɗo famama denɗi sen gatte banggue isap ijab min noon mi fowani ɗemgal ngal ɗon holko ɗum woni e hol tan no neɗɗo andirta ɗum woodi e holko ɗum yahata ijaba kadi minen ɗum ko leñol amen ɗum woni min jangguina ɗum mi en ni poti ɗum koko min tawi woni sa gollani neɗɗo o tagui yitere o daña no sohliri ni kala ko gollanɗa neɗɗo o daña o yiya eyyi ɗum no wona kadi e lorle no wona kadi e leɗɗe ɗe coggoto kono kadi no wona neɗɗo on gollowo neɗɗo o eyyi ɗum no wona kadi e daaɗe ɗe mbaɗata woni bisimillahi duwa diagne jamme diagne yo Allah waɗa ki lekki barke bisimillahi dañimano suusimano dañal fof ko jawgal ɓuuri ɗum ko ɗum daaɗe ɗe gandanɗane a sodaratɗe sika yeehi to ko lekki to ndintina ɗum goɗɗum ndina goɗɗum ɗum koko mofta ɗum koko mofta ɗum woni tan mataw ko sa waɗi ko andintuma ɗum jaabama walla ma jaabi walla ko nandi hen iɗi ɗum lekki ki sa ari heki haɗa andi ki makki jaabo walla ki jabatako so tawi a nawori coggu on poɗɗa sodde tan ma andu ma andu ko leɗɗe ɗe fof walla ko baɗɗe guiye ɗe ngala guiye walla ko leɗɗe ndungu walla ko leɗɗe dabbude walla ko leɗɗe ceeɗu si tawi ko ndungu leɗɗe ɗen fof dendagal leɗɗe ɗe ɗe dentinat koɗi kon jogui e sirruji ɗi mbeeɗa lekki mbiyeteki golloƴƴi mbiyeteki golloƴƴi eyyi kanje fof nene sirlo ɗe dokka kiiɗo lokka kiin wadde sa heeɓi kiiɗo firti ka heeɓi sirlu leɗɗe ɗe kanje fof sa heeɓi kiin alay saago hay sa heeɓi goɗki ma dentinaki kiin kiin kama townaki ɓokki townaki ɓokki eyyi joni noon denni so tawi leɗɗe fof guitti martaba on dokki kiiɗo lekki so tawi a yiiɗi yenoyde beele ko jeenanɗa leɗɗe ɗe ko foof a yenatke walla ko kanke tan igui jogui ko jeenatake tan keeɓa ko ɗe joguino ko foof kam kiin ki cohluɗa sa itti ke yeynatki kono kadi ki heki jogui koki yeynate à part ɗum jiiɗa ne jogui ko yente banggue muɗum ɗum ko banggue muɗum ɗum ko banggue mum to banggue leɗɗe kono kalɗa ko ndungu mbiɗa so ndungu ari kanje fof ɗe nande dokka kiiɗo so ceeɗu ari ɗe ceertat so dabbude ari goto fof ƴettan martaba mum walla so kanko wettirta kono kadi so tawi kanko tottitta eyyi dendagal leɗɗe ɗen fof biltoji ndungu si ndungu ari ko kiiɗi mbeɗata golloƴƴi kono kadi ne waɗi lekki goti ko hewani hutorede ndungu ɗum taki ko wona biltoki ndungu woni caski e caski kam yiiɗa ndungu ɗum kam yimɓe heew gandi holko saabi caski yiiɗa ndungu ko ɗum goɗɗum caski ƴogat si ndungu ari ƴogat o wiltata si yeehi ha kaynamo yawti noon o wuurda joni saha mo mbiɗa o kadi won waktu mo ganduɗa ko caski kadi ɓuura tan wawde liggoyade tawa kañum ha gandi ɗo wiltiɗo tawa ɗe jooyi eyyi ɗon tawata ko caski ki kamki hoori heki won leɗɗe kiɗi waɗata sarve tawa igi saba won leɗɗe kanki ko noon dendi cansi an mbaɗa kono an aɗa andi leɗɗe no fewi nde cafe ko nandi hen ni caski joni awoɓe ne keeɗi ɗum hutorade gonga e joomen dolingaji ne keeɗi ɗum hutorade jawɓe kadi jawɓe dalli ene keeɗi ɗum hutorade nde tawno awoɓe ƴetti gandal mumen maayo ngal koye jawɓe dalli to banggue caski mais caski no nandi e jaaɓi seeɗa to banggue jaaɓi holko keɗon ɗum liggoyade kañum to banggue gueɗe jaaɓi ko lekki belki kono kay lekki mbawki fodde eyyi sa wirtima kini catal ngal a yiyat ngal loggu ma ngal wima woto yaha
ngal suratma kala bitta jaabi sanaki ma citangal jaggi ma walla yaaw ses eyi walla wima yaaru sesi walla ustu tiktu kosgal ustu koy ɗum kadi Allah no okki ɗum jaabi ɗum noon ko bagage goɗɗo woni ɗon eyi ɗum ko Allah tawi ko neɗɗo foɗata tan tiiɗi ko kin lekki gollirte kin jaabi eyi gueɗe no ndentine e goɗɗum sa golli ɗum ala fof ko jonguiɗa inchallah heɓa si Allah haaji koyne ñakaɓere walla banwami yimɓe sahaɓe mbima sa tawi banwami e galle wonata ko winde banwami hoddotako goɗɗo wima banwami ko dañal bam lefi ɗi sa haɓɓi less koyɗe ma a waɗe teppere nde a waɗi hen kawas en walla a waɗi ni ina itta rewam ina itta ha saba nagam o to banggue banwami ko pamɗa e mum bawami ɗum siforni ni ndiyam wayi ndiyam koko joom sohli ko he tan waɗata bawami kadi sa sohli na yaaha pour ɗaɓɓere pour udditare kono kadi na yaaha pour hisde hisde e peeje bonɗe kama kadi lawƴude ɓanndu ɗum fof bawami ne mbaɗa ɗum koko kadi lekki aynaɓe wonani cuhluɗo jawdi jawdi orori ni kin kadi ne ɗaɓɓere e jawdi orori e kala ƴaawi to banggue aynaɓe to banggue ñakaɓere noon mi andal minen min mbiyatano mbiya toon ñakkuɓere ko noon tan ɓuuri heew koko nooɓa woni yimɓe ɗiɗo ɓe gandanɗa ne ɓe ɓurani yiɗodirde walla neɗɗo ono yiɗi goɗɗo o yiɗa ɗum ɗum wonko waɗate hen wadde piɓol jati komin jatoto ɗum ko joni wonata wadde ñakaɓere nde firtata ñakaɓere heew ko jaggude so jaggi hewani iwde iwata sa ittani ko iwata kono kadi sa rentini hen piɓol ɗum ko goɗɗum wonata sa rentini hen piɓol gawol walla piɓol lekki eyyi taw ko lekki bajol walla ko piɓol gawol ciri barkeje walla cirol nammari no woni cirol barkeje no woni cirol nammari cirol barke walla cirol nammadi so tawi ko nasaran en ɗum ko cirol follere wonata follere waɗede eyi cilol follere so tawi ko banggue lasari o ɗum watte so tawi noon wona lasari ko barkeɓe e goɗɗum watte hen eyyi so tawi ko wonani tan mbi o mbimi mbimami jiɗodiri e mbi o mbimi mbimami ɗum ko barkeje laraten ko barkeje larate eyi barkeje saaha neɗɗo wimata banggue safar barkeɓe mbaggi ki suwa taw mawnuɓe wawde safrede mais so tawi ko banggue oɗo safar mo mbiɗa joni hay barkeɓe nayewi no wawi safrede barkeyol layol ngol no wawi kono kadi toksol ngol tondingol hakkude dolenkol ko ngol ɓuuri eyyi so tawi ko manngol ngol tawata ko ndiyam ɗam ustima seeɗa ta ko ustima eyyi ko noon denɗi ɗon a jarama mboɗo andi saaha woni koye woɗɗode siftude bandiraɓe gonne koye yewtere men wiyetede gande men Fina Tawa hande noon dañi koɗo ciisi o mo ganduɗa ko jiruɗo no feewi ceerno Sy mo wuuro men hono ɓundu ñiiwa e diwan mo ganduɗa ko diwan mo Louga joni mataw cakkitorɗen kala ko neɗɗo dañi ene yiiɗi dañde kisal kala ko neɗɗo dañi so hisani ala ko dañi kisal e ndenka beele ceerno Sy ne dilla hen so tawi ina dilla beele ko banggue Qur'an o dillirta walla ko banggue leɗɗe ɗe dilla mais en dilla e banggue alquran kono kadi lekki ko fati leɗɗe jati e piiɓi ɗum koko min tawi kono kadi so tawi ko wallu renka leɗɗe ɗiɗe mi yiyani mbawɗo ɗe holɗen woni lekki mbiyeteki kohi ak kahi kohi e kahi koyli kohi ayi jolfuɓe en ƴettat inde nde ɓe mbi yiir eyyi nana ɓe mbi yo Allah aynuma mi añata addude konngol ngol ɓe mbiyatma yalnala yallah sammu te yiirla ko kin lekki yalnala yallah sammu te yiirla arla yiirla ko kin woni kin kohi doygal ngal tan dañat temedere duuɓi kin si tawi tan ko fati wallu ko fati tan bangge hisde kin sa luutimaki ganduɗa no mbaɗataki ndiga saggatama ko lorata kin ki ɗaɓɓirte ko gueɗe goɗɗe kewɗe sukkum lotoru mukkum lotoru Allah lotoru annabi Allah lotoru mi lotat isi mi lotetake mi lotantake boni huuƴi luttumi boni huuƴi luttumi e goɗɗum koko mofta ɗum ko ma waɗa garɗo ma waɗa kaldaɗo nde ɗum yaltude kohi e kahi so tawi kadi mo ganduɗa ɓandu no waɗi caɗele tan baɗe bonɗe ittat ha laaɓa sa andina kutorta ɗum eyyi ittat ha laaɓa ceerno Sy ɗo nanama famama taskama en jetti Samba Diop e wondiɓe muɗum Samba Diop mawɗo e Samba Diop tokos nde Fatouma Sali e Mansour wondude Amadou Touré gonɗen koye yewtere men gande men Fina Tawa gonɗen koye dawal cakkital gartaten ko hakkude gollotoɓe e gollanteɓe min ɓooyi hakkude gollotoɓe e gollanteɓe heewi ko neɗɗo dañi bandiraɓe kooli ɗum wonɓe caggal
leydi e wonɓe nder leydi ndi jiyani jomum kooli jomum e cabbobine muɗum ya ha ɓooya ɗo adan ɗo feewa ya ha ɓooya nana neɗɗo o wiya mi noddi ceerno mo wonki mo heɓde mi haalde makko mo wonki heɓdemo an sa nani ɗum holno waytema haade ka golle ɗum waɗata ɗum koko heewi ko mbimami ko andi neɗɗo kala ko naati so ala ijaba ɗum kadi ko ndiga te sa immima tan aɗa golla wonko a fotani yahde membade a fota andu ko wonko mbatta ko eyyi kono tawi tan ko fati wallu banggu sirru ijaba alhamdulillah min kalani ɗum saabu mawnikinade kono mi en hen jetta Allah bomin gollodiri foof te min gono gollodiri neɗɗo mamin laar ko hoɗo min ndewatma siko tawi jomum jaaɓi ɗin sarɗiji inchallah somin gollodiri o yiyat kon ko woni ko himmi mum inchallah almuɓe ɓe ganduɗa kañumnega saabu binde memboy o ceerno memboy oga memboy oga kaɗanɗo gotel Allah waɗa haaju o jaabe ɓe gandaɗo haaju o jaaba ɓe dokka oya waɗa keddide moɓe dokkani ko mbiyata on almudo gonga andi kadi woɗɓe hene waɗi welɓe e du'onade kono kadi woɗɓe metti du'onade ɓuuri foof metti du'onano ko ɗiɗo paayiɗo mo ganduɗani fit mum jooɗaki mara dey tali ne wayno kibiɗo sokede ni on kadi o haakoto o yiyata ka yo yiir hande o wawa hadde ɗo gotel ko wiyata ko yiiɗi joni joni eyyi ka kiiɗo dal mo ganduɗa keñiɗo tigui eyyi ɓen ɓe gonata welɓe jabunade kono kadi wonɗo ndewnataɓe inchallahu rabbi ɓe jiiat koɓe ko jii e ko yaawi suratul ijaba inchallah ɗum no woodi ko hokkugol panta e almuɓe ma ɓe ganduɗa ina koolama e kala saaha goppa mawɓe ɓe yaakoaɓe walla wiyaɓe ne gandi itta ko joguino ko ñammito ɓesgumen foof guitta gandi o nelduma gam yilade ma barke alhamdulillah ɗum min hen jetta Allah ko moƴƴi ɓe min ɓe gollodirta ni kala komin gollodiri e mabɓe mbeɗa setni jomam ne ɓe jii ɗum kadi min hen jetta Allah tawno kadi ijaba wonani e junggo neɗɗo ko junggo Allah woni kono kadi Allah kala ko neɗɗo ɗaɓɓata Allah nani junggo neɗɗo min hen jetta Allah ko feewi ɓen Allah hina andi kala koɓe ɗaɓɓata yalla yo weɓɓe isi kadi ɓenen jetta Allah ko feewi ceerno konngol men cakkitol mboɗo andi Qur'an o ina yaaji bandaɓe heeɓa ne jaaji banggue Qur'an o to banggue leɗɗe sifano kalduɗa ni koɗo cuuɗi mum ɗo tan jangguɗa e diwan Louga walla janggoye banggueji goɗɗi e leyɗele goɗɗe ko faate leɗɗe saabu heewi mbiɗoma mi ummima ɗo mi yeehi ñewi mi yeehi diwan Tamba Oriental o mi yeehi Guinée Bissau o mi yeehi Casamance beele an jangguɗa lekki koye diwan mono tan walla jiggoyima banggueji goɗɗi siko tawi ko gonga min mawɓe fulɓe ɗo Sénégal heewani mawɗo pulla mbomi itaki mawɗo hen foof mi itimama kono min tanam o mo ganduɗan ka woni babam ko gandaɗo gandal biyeteɗo sirru hariba no wiyete sirru hariba sirru hariba eyyi alhamdulillah mi yeehi mi ɗaɓɓi gandal kadi de janggumi potmi janggude alquran min janggi alquran alhamdulillah kammo fannuji gande kewɗe kono de jahmi ha gartumi gandumi komin kon jogui hewani ɗo ɗum woni jettumi hen Allah ko moƴƴi eyyi ɗum kam ko mawɗum ɗum ko ɗon tawa ene huutora ha joni ina laaɓti e ha joni oɗon jogui a jogui miñiraɓe walla sukaɓe wonɓe toon janggoɓe no janguirta ni wuura moon ɗo walla janggoɓe hono gandal no woodi hewɓe hene waɗi ɓe gandanɗani hannde ko ngal gandal tan ɓe jiiɗi saabu min laari min tawi kadi ngal gandal yimɓe en ɗesngal famɗini doole isi ko ɓe jilliyinoma ɓe jiyani ɓe garti e ngal gandal ɓe garti e ngal gandal ceerno Sy jarama golle ma jooɗi peewi konngol ma cakkilol ngol mbaynortoɗa bandiraɓe Pindi TV alhamdulillah eyyi min jetta dendagal gonɗo ɗo Pindi TV ceerno Abou he en do ono dendagal aduna o dendagal leydi Sénégal khalifaɓe meɗen diine e khalifaɓe meɗen aada he en ñaago yo Allah waɗum e jaam e ɓural he en kadi ndu ono kala mbiyo mbimami gonɗo nder leydi kamo caggal leydi he en dugo ndu o maggal mo paɗen yo Allah waɗ hen jaam ko ñaaga kadi yalla yo jaabe men jettumama ko moƴƴi wassalam a bandiraɓe seeɗaɓe musidɓe tedduɓe gonɗen ɗo koye denɗi men ceerno Sy mo ɓundu ñiiwa région mo Louga en keɗima ko haali ko en ñaaguima noon bandiraɓe ganduɗa ko kamɓe tigui kadi goni hono gollotoɓe ɓe yooɓe tinno ɓe ganda jikki mo yimɓe jogui mabɓe o ɓe ñagoto ko Allah hokkata Allah ne wawi jabde ene wawi kadi wooda no waɗiri kono fof dey yo kaldigal wood hoto yimɓe majjodira so puɗɗodima e haala bel ko ina kalda téléphone ne keɓodira yo sakkitu koddaña e konka fof yo on kaldigal moƴƴal wasa wadde kumfa wasa wadde jamfaji guila e gollotoɗo hay gollanteɓe Abou Samba Diop e salde nde ko ɗo ka ten ha lawol ngol so Allah lamɗo ha jaaɓi